kono min jinno tan ko adi fof gartana min tan e fannu mo gandanɗa hoore ma hande hoorejo leydi ndi woni président Macky Sall hoolima ha nomma mo gandanɗa hoore ma ko an ardi dendagal hajjiyankoɓe e leydi Sénégal min jinno gartana min hen seeɗa tan hade min yewtude e question ngaji gueɗɗi ɗi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Caggal yettude Allah taala tawɗo e julɗe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko adi fof mboɗo weltini on e garal mon ɗo henna saabu andude ko kala ko fati e hajju ɗum ɗon mboɗo yetta on hen yettere ɗimmere nde ko waɗi yetta kadi kaw Demba mbiɗa wi kaw Demba ɗum wiya baba Demba kanko ko oɗo no wirini hay goto wawa yobdemo min ɓoydi Allah ɓoydini min no feewi te kadi kala ko moƴƴere kadi woni hakkude amen jagguirmomi ko jinnaɗo hande so tawi omo haala kala ko haalnimi mi watta ten haqqille gati kala ko haalnimi ko nafoore e ɗum ɗon mboɗo yettamo hen no feewi kadi mboɗo heeɗomo no feewi hewɓe ene kaala kono kaalata ko ganduɗa kene ko faati e koye mumen kono kanko kala ko haali o haali ko moƴƴere ko ganduɗa ene faati e ligguey o ene faati e julɓe foof mboɗo yettamo hen no feewi kadi ko woni foof omono duwo omono ñaago kala banggue yo bang ɗum noon hande nde o wi omo adda on garon mi fawani hen dande mi womi ɗo ko an jeeyi kala ko mbiɗa ko ɗum wonata ɗum noon mboɗo yo Allah ɓoynumo e jeese men yo Allah ɓeydumo sembe yo Allah ɓeydumo cellal yo Allah barkin kadi ɓesgu ngu ya rabbal alamin e ɗon kadi a haali a namdima question mo ganduɗa ne waɗi fayida no feewi président Macky Sall ko adi foof mboɗo duwonomo mboɗo ñaganomo Allah moƴƴere kala to woni e kala to fayi sa yi o totti kam délégation ko yakar mo dañi mo ganduɗa e am caggal Allah so tawi o totti kam ɗum ma wod ko daranimi ɗum ma wod ko moƴƴinmi hen gati omo andi ko Arabie Saoudite gurdama foof ko toon mbanmi ɗum presque mi waɗi toon duuɓi hande mi waɗi toon duuɓi 27 e ko toon janggumi caggal nde janggumi gummimi e Alfala toon dañmi bagam ko toon jaami université islamique mo Médine toon janggumi ha dañmi doctorat nde dañmi toon doctorat janggimi toon duuɓi 3 e ɗon gummimi toon paami e consulat he gonmi attaché gummimi attaché gonmi conseillé kanko kadi waɗi kam conseillé gati omo andi o waɗi kam conseillé caggal ɗum o nomi kam consul général gonmi toon consul général alhamdulillah ha kadi o suɓimi kadi o nayimi kadi ambassade Égypte o waɗi kam ambassadeur extraordinaire eyyi o ummi o ɗon kadi o ƴettimi toon kadi o addimi e hoore délégation e te délégation général ko rang ministre joguimi eyyi ɗum ɗon kadi ko hunde mawde nde ganduɗa mi wawa yejjidde ɗum te kadi yakar mo dañi hen o kadi mboɗo ñaagui Allah yo Allah yettin ɗum Allah aynamo renamo e kala ko golli e Sénégal e ko gollani kadi julɓe Sénégal e peuple Sénégal machallah min ji joni ko ɓoyan ko woni musidɗo Abdoul Aziz Mbaye mo ganduɗa makko kañum jogui communication o holliti wonde ko garɗa ko a waddi ɗo innovation ji keesi manam ko hesɗi e nder ɗum ɗo holko mbawɗa haalande min ko hesɗi ko gandanɗa hoore ma a dañi fartague wawde wadde ɗum e table vraiment beelma julɓe fof mbaw naftorade ɗum eyyi aɗa andi sa yi ɗum ɗon waɗi holko sabubini ɗum gati kala gonnoɗo ɗo ene commissaire ardi hajjugo kala nde ari Arabie Saoudite mi wallat ɗum kala probléme dañi mi daronto ɗum ɗum noon hajju ko kala ko fati hajju Allah ne hokki kam hen fato e gandal nde garmi tottami ƴewmi ko heewi no wiiri ni nde tottatemi rawane hajju nde tottatemi rawane hajju taw heddi lebbi ɗiɗi heddino hen mi wawa wadde innovation ko kewɗi kono ko noon jaarumi
ha gartumi hikka noon nde garmi vraiment mbimi ko gadimi innovation mo gadimi wadde kono wiiri Abdoul Aziz Mbaye wirini inscription prescription waɗi aɗa andi hikka Arabie Saoudite koko change systéme wi ko ɓe jawat wadde inscrire kadi ɓe jawat gaynude te aɗa andi Sénégal naaɓe ko gowɗen gacca tan ko ha hedde korka walla korka ɓenna mbiyen eɗen mbaɗa inscrire ɗen jaaha hajju mbimi ɗum ɗon so tawi fadama te kadi date mo ganduɗa ko ɗum Arabie Saoudite tottiri ɗum noon so renaki hewɓe jahata hajju kaldume banque islamique mbimiɓe ko adi foof joni emin mbaɗa prescription uddi toon kala to jogui ɗon banque uddi toon ɗum so ɗum waɗi ko ganduɗa emin ponno yobde ko joɓanon min to Arabie Saoudite ko heddi ko so pelereji ɗi so gari so totti on ƴetton kalis mon hay goto wawa ɓoccitade on hay goto daɗata ɓe jaaɓi mbimiɓe kadi komi ƴewdiɗo ɗo henne yimɓe foof ndendano ɗo e oɗo nokku no wiiri ni hewɓe garanno mbaala ɗo hen woni hen mo ganduɗa ne mbalano ɗo balɗe ɗiɗi ene donka ene jiiɗi wadde inscrire ene donki anani wonɓe ganduɗa kadi wondude ɗum goto foof kala garɗo ƴeew sa ƴeewi ujunnaje 12 ujunere e 180 e 60 neɗɗo goto foof jogo kene wona million ngaji 4 ɗum foof fotta ɗo enne sécurité ala anani hen saji ne hay agression ne waɗa mbimi ɗum ɗon sirani ɗum ɗon il faut ko ɓitta ɗum mbimi joni mi haalde e banque mbimi joni uddit banque uji ma kala to gon joguiɗa banque uddit ɗum kala jiɗɗo wadde inscrire yaha toon ko ɓuuri waɗade ɗum waɗa toon inscrire so tawi ko Fouta yaha to Fouta so tawi ko Saint-Louis yaha Saint-Louis so tawi ko Dakar yaha Dakar so tawi ko Kaolack yaha Kaolack wona waɗi ko toon hoɗi ɗum ɗon kolda foof ɓe guddita ɓe mbaɗi ɗum waɗi aroɓe ɗo ɓe foof koko jooɓi ha gayni ala bukodiral ala tampere ala haydara kadi neɗɗo ara kadi addat kalis mum ñalla ɗo henne kadi wona ɗo henne kene wona ñalawma no worno kadi wawa yobde wawa gaynude joni sa ari ko heewi ma won ɗo ko heure uji ɗiɗi gotta ɗo henne so ko joni ɓe dañi heure uji ɗiɗi kono holɓe ganduɗa ko 30 minutes mbaɗata ɗo henne holɓe ganduɗa ko 1 heure de temps mbaɗata ɗo henne eyi ɗo kadi tawnoɗa ko ɗo kadi ko trafic aji ɗen fof ne naati ɗo henne armi waɗanma inscrire joɓami ɗum fof ɗum toon waɗanno ɗo henne passeport uji ɗi fof ne waɗanno ɗo henne mbimi ɗum ɗon fof iwi kala garowo dañata ko rendez-vous wonata koye liste he accetake e dama he sona tawa inde mum nani hen soɓe gari ɓe mbaɗi soɓe gari ɓe naata ɓe timmina vaccin ji ɓe mbaɗanno joni noon ɗum kadi ene walli min no fewi kadi mbimi kadi to wallu to banggue visite médical kamɓe fof ko ɗo ɓe mbaɗatno eyi mbimi ɗum ɗon kadi hayno banque o waɗiri ni kadi ministére de la santé ene wawi waɗande min ɗum kadi omo jogui centre uji no wayno ɗe guure he mbimi joni kaldumen makko mbimomi joni wallam joni hikka min jiiɗa visite o foof waɗe ɗo henne e Angar he joni komin jiɗɓe so tawi aɗa jogui Kaolack aɗa jogui Matam aɗa jogui Linguére aɗa jogui Saint-Louis aɗa jogui kadi ɗo e Dakar kadi banggueji ɗum ɗoji surtout ji walla min uddita foof kala jiɗɗo hajjude yaha toon jarani kene ara ga en waɗa visite mum o jaaɓi kadi min mbaɗi ɗum ɗon ɗum kadi ene jeeya kadi innovation ji ɗi ganduɗa kadi waɗama kadi privé ji ɗi kadi ɗum ɗon kadi ɓe dañi ɗum kadi hay kamɓe ɓe udditani ɓe damal kadi gondigalam e mabɓe kadi ko gondigal jotgal vraiment mi kala ko ganduɗa ene moƴƴina hajju mabɓe mi jagguiradeɓe comme koɓe privé ji jaggumi koɓe kamɓe foof ko min o ardiɓe minen dendi ligguey o ko waɗi ko min woni responsable ɗum noon kala no mbawmi walliddeɓe mi wallitaɓe ɗum ɗon ene jeeya kadi innovation ene jeeya kadi goɗɗum kadi inchallah so tawi Allah hokki min komin waɗaɓe ɗum hikka emin jiiɗi so tawi programme momin jiiɗi wadde o gasi neɗɗo haade makko ummade ɗo henne mawo andu hôtel mo wonata mawo andu ɓewo hoddita ɓewo hoddata
mo andu numéro suudu makko so yettima tan o totta caabi kamɓe fof ɓe jaaha ala darde aɗa andi ɓe garanno toon ɓe e nder hôtel he eɓe mbatton presque ken 4 heures de temps woni hen anani ɓe omo koddata o wi min de o koni haaɓe tampa te kadi eɓe gummi kadi mo ganduɗa ɓe mbaɗi heure uji ken wona sappo e ɗiɗi walla jeetati e laawol ɓe gara kadi ɓe jottoto kadi ɗum ko mbimi ɗum ɗon inchallah kadi mami ko innovation mo ganduɗa kadi ene faadi min so Allah jaaɓi so Allah moƴƴini foof inchallah so Allah jaaɓi hay privé ji ɗi inchallah mamin darnol ɓen merci ko ɗum gonga ni haalo pulaar no kewi wiide kala nokkuɗo fana tan ke banggue muɗum hande ko ɓiɗɗo pullo kañum tigui joɗina ɗo ko Sénégal foof kono erago particuliére mo mbaɗanta umma islamique e erago particuliére mo mbaɗanta fuutankoɓe surtout pour deñude haqqillaji mabɓe ha wiideɓe wonde gaare par ce que ko mbaɗɗa ko ɗum wona eyyi erago ko gati mboɗo wiya kala jiɗɗo hajjude yo andu nawi ɗum ko hajju nawi ɗum ko dewal Allah ɗum ɗon yo waɗ ɗum haqqille mum yahani ko wiyete ko tourisme yahani guir nonosa yahani guir foftere yahani guir lernde yahani guir climatiseur to ɓuuɓɗi ala nawi ɗum ko dewal Allah yo ɗum waɗ ɗum haqqille mum dewal Allah noon kadi weeɓani gati nela sallallah alih sallam wi no tampere ma foti foof ko noon jobdima fotata ɗum noon kala no tampirɗa ko noon jobdima fotata ɗum noon yo Allah wallu en kala garɗo yo andu ko ɗum ɗon nawi ɗum anani jarani kadi nelaɗo sallllahu alih w sallam holko haali o wi kala kajjuɗo haalani ko boni waɗani ko boni ma Allah loot ɗum e bakkatuji mum hono jibinaɗo joni o wi kadi kala hajju jaɓaɗo jomum kadi alhajjul mabrur kala hajju jaɓaɗo on jobdi mum ko aljanna ɗum noon ko ɗum nawi en wona en gacci kala ko commande uji nosuji en ɗum ɗo joni fof en gaccat galleji men heddoto tan fawen gardinen Allah ko kañum nawi en ko on ƴeewaten anani koko yoɓata en ko jobdi moƴƴiri aljanna e yurmede Allah ɗum woni kadi ɗeɗemol ngol sen jeehi ko adi ɗum mboɗo noddaɓe kamɓe fof kala biyowo mbimi e kala mo wiyani mbimi yoɓe jawno ɓe mbaɗa inscrire gati dato ko heddi hen heewani délégation heewi yoɓe jaato privé ji to privé ji ɗi nana udditi ene paadi clieneɓe te kadi waktu o koko raɓɓiɗi mboɗo ñaagui kala jiɗɗo hajjude hikka yo yawno e oɗo semaine waɗa inscrire privé ji ɗi gudditi dame mumen te délégation so tawi ko gouvernement o kañum heewi ɗum noon mboɗo ñaaguiɓe kamɓe foof yooɓe ballodir vraiment ha kajju mo ganduɗa ko kajju jaɓaɗo kajju cuɓaɗo hajju jaɓaɗo hajju moƴƴuɗo hajju mo ganduɗa ene yooɗi no Allah taala towɗo o yiɗiri ɗum ni kay hade ɗum ɗon kadi mboɗo yetta on no feewi vraiment mboɗo yetta moɗo darde moon mboɗo yetta on kadi e ko mbaɗɗon ko mi andi noon kadi délégation ko délégation moon ɗo ko galle moon ken bandiraɓe enen foof ken gotum kala no mbawɗen wadde ha gollodiren jaggodiren holno no mbimi kadi goɗɗo oni enen foof ko enen jeeyi kala ko jiiɗon kene fewna ene ɓeyda kaale kala ko jiiɗon kadi ene bonna walla ene manque kaale damuɗe amen en gudditi kadi mboɗo ñaagui Allah yo Allah waddu en yo Allah kadi hollodiren makka inchallah te Allah no wawi ko ɓurɗum yo Allah waɗanen ɗum kono mboɗo salmina bandiraɓe foof mboɗo salmina on mboɗo yetta on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh te ko jinnoɗen dañƴen abuji ɗiɗi joddade délégué Aboubacry Sarr e Abou Diop journaliste gandaɗo ganduɗa hoore maɗa e Sénégal ɗum ɗon noon ko Allah waɗi en joddima en kawri hen minema ko ganden e Aboubacry Sarr tan ko gila omo jangga
Madina on tawɓe mo toon mo jogii no ngannda ballal mumen ko wallata yimɓe to ngari toon haw yetti wonde koysil min mboɗo seetti on ñalawmaaji ɗi o dañi ɗi dañjumi e makko o tampanimi no tampiranta yimɓe ni sabu mi joginoma ganduɗa hoore maɗa ɓe nawmi makka hen goto ko cuddiɗam hen goto ganduɗa ko yewoɓe tan no jarata ni bagage men ganduɗa hoore maɗa wiya yaltata wonti ko ma rutto ha Sénégal so wonano Allah e makko nden hitande ɓe pertat bagage o eyyo hen goto ko joom suudam hen goto ganduɗa maɗa ko client o tampi hen ala fof tampere dando dadaki hen ha yalta Allah hoddirani ganduɗa nde wiya yo honde o dari hen kadi ha huuɗi Sénégal arti o ɓe kefti bagage mabɓe so wonano kanko ɓe pertanno ɗum ɗon noon ko nden dando dananto guila ganduɗa maɗo woni étudiant omo jangga hawa woni koysil ko ɗum wonno darde makko ganduɗa maɗa wallude aroɓe Dakar Dakar naaɓe aroɓe Makka nde ɗum ɓenni Allah numi mo ganduɗa maɗa ittimo ɗon won noon o ñaganama Allah ganduɗa hommada kala so ummi o taw ko ɓeydiɗo hoto won ustotoɗo won duwaw jaaba o waɗa ambassade Égypte ndeno yeeyi toon ko min sehilaaɓe min ceerta e haaldude kala so woni min kalda eywa kala kadi no tawmi omo mboɗo jogui makko gueɗal no jogoyɗam gueɗal ni ɗum Allah waɗi ɗum hakkude amen yimɓe kadi ceedi ɗum saabu mbiyata ko mi mbiyata ko sehilma kankone kadi mbiyama ko sehilam ɗum ɗon noon yo Allah tabitini ɗum Allah waɗi o ari ɗo kadi woni koysil général ganduɗa hoore maɗa o jogui makki hijjiyankoɓe ɗum kam wona enen tan ganduɗa hoore maɗa ko privé e laamu ngu kala hande ko leydi ndi kam kala ganduɗa hoore maɗa kanko jogui ganduɗa maɗa caggal ganduɗa hoore maɗa Allah ena ɗum e président baɗɗomo o jiɗanɗomo waɗimo o e ministre makko ganduɗa hoore maɗa tragé hande kanko jogui ganduɗa hoore maɗa pouvoir ganduɗa hoore maɗa woni depuis e yahoɓe makkiyankoɓe kadi ne o rokka kadi ko wawi saabu wonɓe joni makka ɓe haaldeteɓe ɓe ko ɓew jangguidi e ɓew jangguini ɓan noon ko ɓew jangguini e ɓew jangguini ndeke so rokkama ganduɗa maɗa gueɗal o haalda e makkiyankoɓe Madina naaɓe e Jidda naaɓe e Makka naaɓe koko andi o rokka saabu kala mo ɓe o iyata toon ɓe waddata batuji won hen ko ɓew jangguidi wonen ɓe ko jangguini hay ko jangguini mon keddi joni ganduɗa maɗa kewani comme no Sénégal joni ganduɗa maɗa no mbiyami on ni onon sukaɓeɓe e gande moɗon ɗe ganduɗa hoore maɗa ko ganduɗon ko minen gande men jettaki ɗon kono noon emin pewnanno to banggue technique gandal kono noon hande ko onon jogui gandal Makka ɗum tagui ganduɗa maɗa min so banggue finis kawral ittumi hen junggam mbimi yon gon ardiɓe kono noon on jaɓani ɗaccude mbi noon hay komin artimbi watta finis kawral ha joni mi yaltani ganduɗa hoore maɗa ardiɓe e kala ganduɗa maɗa ko peeje mbiyaɗe ganduɗa maɗa ko ma jeehe walla on ko tiiɗi on kalan tan ganduɗa maɗa daro hen kalda hen wonno haalanteɓe mbo jogui men gueɗal eyyi ɗum noon mboɗo yetti Allah e ɗum kanko oɗon ko miiraɗo ko ɓiɗɗo o jeeya ko tekani ko almudo kadi moƴƴo guila min mbaɗani kawral ganduɗa maɗa finis min gondi kala so min kawri omo jogui ma gueɗal haaju fof mo dañmi somo ligguey makko o yahata waɗa eyyi ko artima Makka ko heccanki ko duttino to minen jadno ngula ko dogete fof minen dogdata kanko noon ruttoma kadi o arti ko heccanki eyyi ko kanko ko minen gondi ko Abou Diom noon mbimami ni e mbaɗa feere ganduɗa hoore maɗa gandiron ko bandiraɗo o jeeya ko Guyi eywa an jeeyaɗa ganduɗa maɗa ko Matam mboɗo andi no wini kam ganduɗa maɗa so nanguima ene gasa wonde o ɓuurma gandal e Matam eyyi ko jiiliɗo kadi min gondi Abidjan ko mbiyanmo ko hanki min jooɗi ganduɗa maɗa min jaɗata e wajiɓe mbimi gadorde mawɓe eywa woodi mo rokka mbimi Abou mbimi ala Abou ko ɓoyɗo Abou ko ɓoyɗo de kono jeeyno foti ni ko ɓoyɗo yo koye mawɓe o jeeya eyyi ɗum noon tan ko mboɗo andi ko so namnimamo son kaldi mon jiidir kono enɗam gotam fuuran ko fof bandiraɓe eyyi hande kalɗen mbiɗa ganduɗa maɗa boyinaji min boyinaji ganduɗa maɗa toon fofrani hanki mboɗo haala mbimi ganduɗa ɓiɗɗo fof mo jiiɓi no ceerno Amadou Boyina innata ɗum eyyi ɓiyam o inniri ko yummakko goɗɗo o ko Seck Tidiane inniri ko cuɓaɗo ha Allah hoddiri min jondiri ganduɗa hoore maɗa ko anne kadi ko noon mbaɗa eyyi ɗum ɗon noon ko fuura fof gotum
no wini min kawri restaurant Edeka hiccanki nde min gartata Fouta sargal mo mbaɗannami to kanko yette kamɓe ko ɗum ɓe jaano e yette wino yoɓana imam wini jogui yaafi mom caggal ɗum yette rendini kalis ko minen wonnoɓe ɗon ɓe fof addi rokki oɗo yo ya yoɓana min addo wi ganda maɗa yetta wi ganda maɗa facture moɗon yiiɗi yobde mbima Allah jarama o jarama emin jogui tawi ko esam gondumi e joom e ɓiyam kamen joɓani ko yannoɓe fof eyyi mbimomi joni o jarama o tiiɗi noon yomin ƴettu kalis o mbima ala yaawimo sinno yoɓano facture makko minen joɓat Allah jarama o jarama ɗum noon ko teddugal yettene e jarama noon tan ko min gari ɗo ko ɓeeɗo journaliste en ganda maɗa hankkadi ko noon kaldata Hamidou Sadji ko mbatta hen seeɗa ɗaccen ɓe golle mabɓe tan minen kam jeeni koko gandumi tan ko Aboubacry o rokka koko wawi ɗo on ko rigli ɗo ganduɗen rawani ko septam o rokka ganda maɗa alhaji makka Boukante wonno ɗo rawani yimɓe ñalɗo ha mbaala ɗo eyyi probléme uji ne keewi ɗo rawani andini rawani hanki aɗa poosa jiiɓi kelle ganda maɗa daral hay kelle jettima ganda maɗa organisation makka on wonɓe ɗo ko hellotoɓe yimɓe tan kello yimɓe mofta ganda maɗa ha jetto yaade sono yaani ko gandi ko probléme ganda maɗa wonata eyyi ɗum ɗon noon fuɗɗima ittude ko heewi ɗum ɗon yo Allah wallu darɗa nde min ñaganoma Allah yo Allah wallu ittude noon ko wonno weeɓani kono tan ko Allah ittirte ko Allah so ñagama wonde ballal Allah ustorto ko seeɗa seeɗa ha rewta lawol yo Allah rokke ko joguiɗa ko jogorɗa ɗum ganda maɗa wona tekkere hoyban ma ɗum noon tan min jetti Allah min jetti on mi hanna ɗo maaleykum salam min de caggal yettude Allah julde rasul yettude jinnaɓe ummimi koɗo Fouta ɗo bano wendu nayyi wiyete e ko Hammadou Ba mbiyetemi eyyi ko hikka woni lawol ma gari woni wulaɗo fayi makka eyyi hikka woni lawalam gadanul beele ene muuse ma ko puɗɗa ko wadde walla alhamdulillah e nder o saaha ɗo jahaten ɗo suwa musde yam taw mi suwa yiide ko ponnoɗa wadde fof a fuɗɗima wadde ɗum eyyi ponno wadde fof mi rehli ɗum to banggue holli agence uji ɗi jiɗɗa yaade eyyi jinmi yaade koye programme Alhaji Demba Hamil o Alhaji Demba Sy eyyi Demba Sy eyyi koye on programme mbaɗmi programme machallah wona aɗa yiiwa hoorema kamɓe machallah gila sowa yetta o fuɗɗima yiide hoorema mawɗum yettere Allah fuɗɗima tinde hoorema ɗa mawɗum yettere Allah holɓe mbaynotoɗa e bandiraɓe tintinde ɗumen kadi aɗan fayi fune eyyi enen hanti fof en mbaynim dendal ngal bandiraɓe foof en ñaguimoɓe duwaw eyyi ɗo sawto yettoto fof eɗen ñaagui duwaw eyyi ko o lawol ngol tan gonɗen so Allah jaaɓi inchallah holko ñagotoɗa julɓe eyyi mbiɗa ñaago julɓe duwaw tan fof yoɓe jaton yoɓe jaton amin a jarama rahmatullahi taala wa barakatuhu e hande Allah addi amen ɗo e angar pèlerin ji woni yahoɓe hajjiyankoɓe yahoɓe Makkatal Mukarram min tawima ɗo aɗa jogui agence hol no jiruɗa innovation kesso o caggal nde jettuɗen Allah e nulaɗo mum eɗen jetta jinnaɓe eɗen mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina bon min kam mbiyanmi ko vraiment min jii hen ko semori no fewi par ce que oɗo saaha son garino ɗo hay son jiiɗi haaldude amen on mbawata tawata ko ɗo foof ina jiiɓi donka andude ko jahata jonga andude ko mbaɗata kono vraiment hikka noɓe mbaɗiri ɗum ni ɓe décentralise ɗum ɗo ji wonɓe région ngaji ɗi foof nana mbaɗa ɗum ɗo mumen e région ngaji ɗi wonɓe ɗo henne ɓe aussi kala mo ganduɗa woni ko banlieue mo ganduɗa ine woɗɗi seeɗa dans les centres de santé il y a des médecins agréés là-bas donc amin mbiya vraiment hunde nde rewi lawol min jii hande délégation générale o ko ɓiɗɗo pullo kadi o joni o hokki amen ni interview goto baɗɗo fayida mais o holliti wonde hakkude moon e mabɓe onon privé ji ɗi wonde o jagguiri kon galle goto ɗum ne aussi holno jeeɗo ɗum ko haali ko noon woori amin jettamo amin mbiyamo Allah jarama o jarama par ce que vraiment ko mbiɗa innovation mo mbiɗa o ummori koye makko ummori koye équipe makko ɓenne mbawno haalandemo o salo kanko aussi o adda miijo makko ɓen calo kono Allah waɗi koɓe neɗɗo goto wondema neɗɗo goto nde ko ɗum addi ɗum ɗo foof minen privé ji ɗi aussi amin jiiti hen koye amen par ce que hunde o suuɗani amen hay hunde o moggani amen kala komo waɗa omo nodda amen min jooɗoɗo min disodira min kalda ha min nanodira ha min gasna nde o fuɗɗa yaltinde ko woni dow mum ko boowal o holliti kadi joni ene wayno kamɓe ɗo ɗum gonɗo joni ene wayno ɗum ɗo maɓe heewi heddi han kadi ko onon kala jahowo yo wat feere jokkodire e moɗon
belma ko ɓuri yawde yaccade belma ɗum wawa wonde ɗum aussi aha ɗon ne ko gonga par ce que so tawi a ƴeewi ko Sénégal nawata ko fof ko 12 860 pèlerins kamɓe ɓe jogui hen ko 1860 o donc 11 000 pèlerins keddiɗo fof ko minen privé ji ɗi nawata ɗum wadde wawa waɗede comparé ɗum ko goho kono ɗum fof e wade noon eɓe mbawno hewde tan ɓe jaltina hen juuɗe mabɓe kono wona ɗum ɓe mbaɗi haye subaka he ɓe nuli nulaɗo mabɓe yeehi e radio ji ɗi pour wadde erago pour yimɓeɓe yo gandu kamɓe ɓe keewi yoɓe paayi privé ji ɗi sa yi ɗum kadi ko kamɓe ɓuuri hoybinde seeɗa kono honko addi ɗum kamɓe ko état ɓe liggotto eɓe jogui subvention minen ɗum foof min ngala ɗum aussi minen ne vraiment sénégalais ne yiiɗi ko moƴƴi kamɓe koyeɓe moƴƴi ɓe goni kono minen goto e amen foof ne yiiɗa no ɓuuri ɓallorade kaaba no ɓuuri dañirde hôtel mo 5 étoiles no ɓuuri dañirde hôtel mo ganduɗa ina totta ñamde totta yardu totta foof koye ɗum min goni amin mbiyaɓe noon Allah jarama ɓe jarama kanko e hoore makko Allah jarama o jarama hol konngol beddoɗa kadi dendagal umma islamique tan fof ko fati hijjore nde fatude hijjore nde tan jiɗmi wiide yimɓeɓe ko ɗo joni ne wayno déjà kamɓe ɓe keewi sénégalais ji ɗi gowano hono ndani sénégalais ji ɗi gowno ko joɗade ha korka ha mayirɗe korka nde puɗɗo ummade ko ɗum addi ɗum ɗo joni noon jogori ko yaade noon hankkadi haade publicité ji ɗi puɗɗima wona rush encore son garti ɗo gongol tawa ton ko ɗo ne heewi yimɓe eɗen mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina eɗen jetta umma islamique o fof eɗen jetta ɓe nawannoɗen ɓe par ce que ɓe mbi liggey ma hikka wonata liggey ma addantuma hejjogi koɓe mo wuuri donc ko wiide tan wadde erago kala ɗo ɓiɗɗo julɗo woni kala jiɗɗo nawɗo jinnaɗo mum walla yaade yoɓe gandu normalement ni tawat koɓe kaali ɗum kamɓe e intervention ji mabɓe ko le 29 foti wonde fermeture ittata noon mamin ñaago quand même noɓe pottiri ɗum seeɗa encore heddoto koɓe jaɓa walla ɓe mbasa jabde kono minen privé ji amin gandi honɓe cuwa hewde tawa kono hen kadi hewɓe bon so ɗum fof no ɓenni mi waddorto hen erago hooram par ce que agence o wiyete ko Yakar Cheikh Oumar eyyi donc yo yimɓeɓe gandir noon wonɓe caggal leydi aussi wonɓe ɗo henne foof kala jiɗɗo kadi jinnaɗo mum yaaha hen walla kañum ina yaaha hen yoɓe gandu amin gonde jolfuɓe kono haalpular en aussi caddaki hen caggal amin jaada imamuji mumen amin jaada ɓiɓɓe fuutankoɓe an oɗo mo kaldanmi an ko enen jaadi en 2016 soɓi jumani yo Allah waɗan en jaam waɗana en salam yo Allah waɗ ƴinen foof ko kawral men 66 noon agence o wiyete e gardugol Alhaji Demba Sy kañum woni mawɗo dental ngal kañum woni gardiɗo dental ngal eyyi no mbiɗani noon ko fate passeport o kam min nawnana ɗum ko yimɓe ne kewi kon alhamdulillah ɓe nawnani min passeport o ɗo gonɗen ɗo ko ɗon watte passeport so jomum ɗo waɗa visite médical waɗa visite médical o gayna so yi docteur o gayna waɗa vaccination so gayni o yaha passeport fof e nokku goto alhamdulillah ɗum kam Allah ne waɗi hen sutura ɗum kadi Allah waɗi e junggam koye junggam ɗum woni kala garɗo e junggam kadi ɗum komi toppito ɗum to banggue hande en jii délégué général kesso ko ɓi pullo ko o wemni gueɗe ɗe ha beeɓi ɗum ni kadi holno jiiruɗa ɗum an eyyi alhamdulillah rabbil alamin Allah minen kam guila nde o adda woni ɓiɗɗo Fuutanke woni ɓiɗɗo Matamnajo minen ɓe toyɗoɓe woni beelamma wonande amen wonno min jiiɗino ɗum min dunki dañde min dañin ɗum kono min mbayrini ɗum dañde guila e général Dia Allah addimo kanko no Aboubacry Sarr Allah addimo kadi woni musidɗo woni gandaɗo woni keftinaɗo golle bawɗo golle makko kewɗo jurum kadi ɓattiɗo yimɓeɓe o jabbi ɓattade yimɓeɓe omo ɓatti yimɓeɓe no fewi o waɗɗani yimɓeɓe kanko Aboubacry Sarr ko mawɗum alhamdulillah ko ari ko golɗe ɗe ene jeehi yesso ko mawɗum min jani caɗele taw joni en jii hewno ko fadede ha ɓooyen yimɓe gara kono joni elle ko joni puɗi ɗo ɓe mbi ko yo yimɓe gar guila law pour holko saabi ɗum ɗo e saabi ɗum wonno jeeyaɗo Dia ko rondi Arabie Saoudite wonno kañum min jeeyi kañumen jamirta kamɓe jamiri yo waɗe joni so waɗama joni gasa haade korka arde kadi ɓe mbaɗiri joni kala ko foti yoɓede Arabie Saoudite ko joni yoɓete ko joni yoɓete noon ɓe mbi yoɓe joni waɗe joni gasa le 29 février ɓe mbi ɓe uddat portail o woni ganduɗa ko ɗon ko haade natirta so uddama hankkadi a wawa nandude kayit to banggue paquet ji ɗi hoɓe tolni e paquet o kamɓe délégation laamu ngu ɓe mbanno ko million ngaji 460 kamɓe noon ɓe keewi e heddi ko privé ji ɗi noon ala to daari e goto fof e prix muɗum wonno ko commercial
5 millions 200 no woodi 5 millions 300 no woodi 5 millions 500 no woodi haa ko ɓuri ɗum no woodi 5 millions kadi no woodi beele 12868 pèlerin on ɗon haa hannde mo heddi ɗon ɗum haaju no heddi ɗon ko wonno rawde ko haaju no heddi ɗon no wayno kamɓe état o ɓe jogii ko 1800 ɓe jogii ko heddi ko privé ji jogii ɗum ɗum heddi ɗon nit ñi di fi fanaan ay 5 heures du matin 4 heures du matin pour dem pour mën a inscrire te wóorul nga inscrire waaw mën a bëgg a inscrire te wóorul mooy benn bi ñaareel bi ci des risque bi mooy fu 200 bëccëg bu nekk danaa recevoir ci tente bi 430 personnes ku ci nekk indaale package yu 4 millions xaalis boobu risque gënu koo rëy ci ñu jël wéy wi ñëw fi parce que dama fi daan fanaan te loolu mooy risque bi gën a rëy ñetteelu risque bi mooy ñi nga xam ni dañuy jaay place yi di ko jaay ay nit yoo xam ni dañoo ñëw pour rang te ñoom bokkuñu ci ñeenteelu risque bi mooy ñi jël billet yi di ci trafiquer ñu jàpp ni buñ ko bëggee régler moom bi mu ñëwee ni buñ ko bëggee régler lenn rek lañ koy mën a régler moo ñu def préinscription mooy 4 millions yi nga xam ni moom lañ amoon daaw ñu déparé ko gouvernement bi yéex a génn package yi mu ni nan dem 4 millions yóbbu ko ci banque yi banque islamique boo mën a dem ci Sénégal boo fa yóbboo 4 millions ñu bind la nga nekk ujaaj bu la bindee nga nekk ujaaj di nga sañi benn feuille ni bala maa nekk ujaaj nangu naa buñ ma passé vite ba pare lay nekk ujaaj ma doog a verser 300 000 francs yi ci des mais loolu sax mën nga ni waat ñun nan lañ koy xamee moom mu dem ci banque bi ni ko bis bu nekk ñi bindu ci banque Sénégal yëpp naa leen yónnee seen tur loolu taxul ba tey ñu xam mu ni ci bureau bi nan wut benn cellule boo xam ni mooy woo ñi nu banque bi yónnee seen numéro téléphone yu jël di leen woo di leen wax ñëw leen tel jour xam nga loolu lan lañ jural ñuy am 150 personnes par jour yoo xam ne bu ñu ñëwee docteurs yi dinañ leen jël parce que daf ni nan wut fukki docteur bu nekk bu jëlee 20 personnes 200 personnes lay doon mais 20 personnes yi mu waxu ko noonu 20 personnes dafa dëppoo ak organisation mondiale de la santé lu mu wax ni docteur bu ne 20 personnes nga war a consulter mu ni docteurs yi nekk fii noonu fexe ba docteurs yi nekk ci département yi ak ci région yi di consulter bu la defee visite ne la apt nga boo ñëwee fii da ngay ñàkku parce que ñàkku bi fii rek la ko mën a defee moom moo ni ñàkk bi buñ ko yóbboo ci région yi di nga gis ku ko jaay wala ku ko sant nit mu ni ñàkk bi nañ ko defee fii xam nga 4 millions 300 bu dee package bi mën ngaa dem banque verser 4 millions 300 mais moom daf ni buñ def 4 millions 300 na nga verser 4 millions yi 300 000 francs yi muy mbi dese xam ni boo bëggee dem foog nga verser ko ñu ni dañuy fexe ba nga passé visite doog a mën a verser 300 000 francs yi innovation yooyu moo nu may tey jii bu ñu xëyee 10 heures ñu pare beneen bi gis mu ni privé yi bu ngeen di ñëw da ngeen def par liste privé bu nekk boo nee am naa 20 kii am 50 ba mat 300 ñoom ñëpp ñu dugal leen ba pare wutal leen bureau fii pour bu na amee problème ñu mën a gisee ak ñun mooy innovation bi. Troisième et dernière innovation mooy li mu wax ni na Air Sénégal bokk ci ñi yóbbu nit ñi parce que pavillon Sénégal war naa dem fu ne moom vol inaugural bi moom doon koo invité mu dem ci vol inaugural bi yooyu nag moom mënu ko waxal boppam mais man mi yor communication mën naa ko waxal. C'est ça. Macha Allah, on est très content vraiment. Kaw Demba ñu ngi lay sant di la gërëm lii moo tax ñu ne yow duñ la génnee ci groupe bi ndax même boo bëggee bàyyi waxoon na day noppaluku ñu ne ko mënoo noppaluku ndax dañ la soxla doole bi nekkatu fi waaye xam-xam bi soxla nañ ko ñun nañu féetewoo doole bi nga féetewoo xam-xam bi lii nga def lu rafet la lii la ñuy doyee mag yàlla na yàlla yàggal la suñu kanam yàlla dëgëral cër yi
yàlla sàmm la sàmm njaboot di def si barke. seede yi nga wax si DG muy Aboubacar Sarr docteur ku baax la li nga wax si moom rek man na ma siy sof ndax daanaka wax nga li si ëpp solo waaye fa nga jaar ak moom man na ma fa jaar ak moom fàtte na ko xam naa ne 2017 laa njëkk nekk Munazim Phoenix ma ñëw war a jël sama 35.2 yi ñu daan joxe muassasa mu am jafe-jafe procuration góor gi ma représenté woon ma dem Jidda fekk ko jógagul sax man maa tax ñu yëkkati ko mu jóg ñëw signeel ma procuration boobu ñaanal naa ko sama xol si bés boobu yàlla na yàlla def ko délégué alhamdulilah comme li nga wax yàlla nangu na ñaan boobu te yàlla na yan bi woyof si moom 2019 ñëw nañu mun naa Arafat ñu am jafe-jafe lekk ba 2 heures du matin ujaa ji lekkuñu dama ko yee délégation laa ko fekk seen tante yee ko mu jóg génn nekk foofu ñu taxaw fa xataraayu ak naar yi moom moo taxaw ak muassasa taxaw ak waa wisaara ak waa kii bi ba ñu indil ñu lekk 3 heures du matin indil ñu lekk boo xam ne ujaa yëpp yuuxu si guddi googu fay boobu waaw wax dëgg yàlla kawe woon na si ujaa ji fekke woo fu ñu ko lekkee mais alhamdulilah fay bi yàlla na yàlla ful ko lii nga ñu jiite tamit yàlla boo si am benn jafe-jafe lépp lu ñu si yaakaar si yow rek yàlla na yàlla defal la si lu kawe sa njort comme ni góor gi wax innovation am na te ku sañul rek boo jéemul rek doo innové te boo innové wul doo def lu baax alhamdulilah fii dal na yaatu na mel comme daaw kon nag yàlla na yàlla defal ñu sutura lii ñu àggale si bisimilah ñu àggali ko si alhamdulilahi rabil alamin yàlla yombalal la yen bi lépp loo si ragal yàlla boo dajeek moom suñu góor gi yàlla yàggal ko suñu kanam ñu dem si jàmm ñu biwaat si jàmm benn ujaaj bañ a manqué asalaamaaleykum wa rahmatullah